partagene live meɗen on hande ara mi hewri kon fop mi décision nomo mi mari yewtugo jamala genen ɗo hande ko ɓeyni kon bumɓe ɗiɗo ɗo yimɓe ɗi ara artike pamme julɗike ɗum ko gonga fes ko gonga fes ko gonga fes no ko ladde ɗum ɓeta lamɓe ɓeni tukke yewte fino ɓe famira ɓe fono famude ko noon ɓe yarata no tew ko erreur tew konon erreur yimɓe minta noon ɓe yalta nous allons pas répéter les erreurs du passé, excusez-nous, on est comme ça, c'est des tous, ils sont tous égaux. Comme des faux, comme des hunde autres. Bandi si foti. Jamala gene. Mi tori ka mi jeji on. Urite gite mon ne famo ko fon kon fe do adna. Dare Sénégal, dare Côte d'Ivoire, dare Burkina Faso. Dare Guinée-Bissau. Dare ko fe do adna. Dare ko fe do adna. Mi tori ka on partage la live medo. Mi yon tun exemple. Hande non en ala ettude résumé ji goton ko résumé seedajo wonne jettude do fi o constitution be wadi 7 ans do o constitution mi landoto do wombe lam me suivre fo parce que mi dandi moko babe no suivre lam be de tori non kadi andugo stay voix ono yaltude andi non lanka commentaire ji voix ono yaltude fuddo den non live mede on sérieux fuddo den live mede on sérieux partagene live meɗen on partagene live meɗen haray si Allah wala non jaɓi no andirɗon noon programme ji ɗi no wowiri noon miɗe tori Allah yo Allah newnan en programme ji meɗen ni haray ɓittidirali en sonkidirali e yennidirali hande mi prometti on mi yennata ɗo hay goto songo non hande Mamoudou Diallo ça va bonsoir mon frère mi hiwrike ma mi anda so tawi voix no nanade moƴƴa kam mi ati yiide hande ka commentaire ji ɗo haray félicitations à toi aussi parce que a kiti tamma riyandarde men ɗo hande noon mi jonna ɗo yewtereji seeɗaji oɗon gandi mi defay ha ɓenda si mi addi ɗo sagon ara simi sendi ko fandi o hara heɓuɗo o heɓa dakam e muɗum mi yiɗo bari bobo l'islam merci beaucoup pour le cœur Ali Moutoupe dow ba ça va frère Haré mi que ma fop. Bonsoir frère Alimou, ça va? Vous m'entendez bien? Donnez voix on. Haré. Yanda stay donnez de voix toujours Bari Bobo l'Islam. Merci beaucoup pour le cœur. Tare meritorio yo yaw abonné donc ko Fodea TV Africa 224 da ka page en question non hare mede fala kadi on abonné don wana mbudi men dabbata réseaux sociaux few kono sagan jama kala ko me yaltir ko jama fam ko me yaltiran bi Dalaba Mohamedou Wouri salut le champion vous allez bien honorable king Dalaba ko do Dalaba ben rebeltani moda Ibrahima Ba on a mis cette Diandé Fodea image nan merci beaucoup pour le cœur depuis Sénégal oui le son est bon Mamoudou Diallo awa jentore de la non hakkil ko monon ko yewtodo Diallo Fruit ça va mi yete mi remarquima mi wattima andudude hare non da weltana goddo go noddude lan do mi raccroche parce que o anda mede live nini yo habbo anatanda après mi noddito e mon donc Diallo Fruit yara mi wurike man kadi ton sella jabi la landi stayda e jam wakkilare maɗa nde an kadi accitugol tanji maɗi ngara ndaro men ɗo partagene live meɗen la victoire est avec nous la vérité est avec nous mi fewteɗo noon yimɓe seeɗa ɓe mbiyewta ɓe gonga Mamadou Salih Diallo merci beaucoup ça va frère bonsoir tu vas bien j'espère que la famille ils sont tous bien. Oh, honorable Ibrahim Adalen Diallo, bonsoir, Fima Do, grand.
weltanima ha mi weltanima nde ñande mi nato e naga page ma ɗon mi vérifier ɗon mi yi ton partage ɗin a jarama bo yo Allah yoɓe yo Allah newni programme ɗin hoynana en fop meɗen mi toriki on sakitane e live meɗen on Ibrahima Dalen Diallo to gandi onon ɓe dalen ɓen ko fimon ko dow mo inni ɗannina e fiɓe dalen men ko Allah ɗanninta fi makko mo inni jokkay ko jokka ɗum ha tigui ni sanay ɗum ko waɗi mi yeyte to Jamala Guinée ɗo fewdu ko fewduɗen ɗo ƴetten live meɗen on sérieux ko honnumi mari komi yewta ɗo en fop meɗen yi ko kon feƴƴude ka leydi meɗen en fop meɗen laaɓani en ko jaggu woni wadde ka leydi meɗen Alpha Condé mo duuɓi 11 on ko hoore laamu laggine ɗo on ɗon hulɓinali en kombatiya on no yanni ko Mamadi waɗata en rekkile Mamadi wata en wadde rekkile Mamadi o ɓay tun o wulali o ƴenƴaki enen kadi wata en hulu wata en ƴenƴo si tawi o andi ko ɓiɗɗo gorko yo aru fi congrès IFDG on karama koɓe Mamadi ɓen he ko andirton noon ɓe ko fufa fuɓe ɓe ko wasuɓe neyde yimɓe ɓe yeetiɓe wo karama koji CNRD ɗi yeetike CNRD wosi ɓe acci IFDG waɗi congrès maɓɓe on haray fi Mamadi gasi awa très bien si tawi on acci congrès on waɗi harayna ono harayna on comité du retard du rassemblement harayna on comité du retard démocratique de Guinée na o de comité de national mi wolata déjà immoɗe daroɗon daren ko wonkon feƴƴude. Merci beaucoup grand Ibrahima, que Allah le tout puissant vous protège aussi. Le son est bon, le son est capable. Ok Ismaël Diallo on fami ko monon ko yewtere daga sakitane live meɗen moƴa andinen Mamadi en ƴeñƴotako andinen ɓe fop maɓɓe goto goto de A à Z en hulata hay e goto en ƴeñƴotako hay e goto immoɗen daroɗen dartoɗen présidentiel dalen ko enen wallata ɓe ko enen daroto darto Alpha Condé militant ɓe makko ɓen e responsable ɓe parti makko ɓe abandonnali combat ha Alpha Condé laami igereji waɗuɗi ɗin fo 2009 2010 igereji ɗo fo mayete si laamete ɗum non fo muɗum en yiɗe gandi o geri ha o laamike enen kadi garen no men on laamon joɗoɗen ɗo aynugol piiji programme ji ko feƴƴata accen konko feƴƴuɗo ka leydi meɗen ko woni kon feƴƴuɗo ka leydi meɗen min intérêt islam gere capa gere français gere allemand gereji e nder aduna min mi hajitaki ɗin gueɗe ko gere leydi andi waɗi enen en ɗo tewne aduna en ala guerde enen no yaren yeeso enen en daroɗo ɗum woni immoɗen joɗoɗen pardon immoɗen daroɗen enen kadi daren ko waɗeten kon daren ko huweten kon programme ji meɗen ɗin yafodiren hakkudeji meɗen immoɗen waɗen ko hani ko enen kadi ko leydi yoɓɓano ina ko guerre civil andana guerre civil waɗata ka leydi men ko honno waɗata ka leydi men ko civil ɓe ɓen e militaire ɓe ɓen nangodata par ce que gente militaire on ɓe décide ɓe confisque pouvoir on la gente a décidé pour confisquer le pouvoir ɓe confisque pouvoir on en fop meɗen noon joɗoɗen kadi ayniten ɗum noon Mamadi ɓe lanni irde peŋa kono ɗoyi ɗum koko hore to ɓe ƴiñi pereɗo fof en ɓiƴiɓe ha hewti hande kadi ko sen duñayɓe tum ɓe yanoya leydi iɗen jooɗi en fop meɗen ɗen faggi joɗoɗen noon daren ko feƴata ka téléji daren ka faƴƴata immoɗen daroɗen o sayi ɗo ko o sayi ɗo duwaɗen wadde ko wahanɗen kon wadde ka leydi meɗen mi torike Jamala Guinée en fop na paykum na mawɗo nde yewtere ɗon nde duwa natude noppi paykum nde yewtere mawɗo kala no duwa nde fammude anda ko fewni kon ka leydi meɗen en fop meɗen ɗen hiiɗi Alagi Sellu ɗe hiiɗi parti politique on ko parti politique tun siɓe wawi Alpha Condé ande siɓe accidimo Alpha Condé déjà ayi responsable parti makko woɓe ƴetti parti on ɓe jonni Mamadi simo faala wona président du parti simo faala kala ko faala simo faala o ƴetta parti on waɗa yakka poubelle kamɓe ɗo hande kadi ɓe fop maɓɓe oɓe yewtiri ɓawa Mamadi ɗum ɓoya on yi ɗum non joni noon les imposteurs comme les mouvements des désinformateurs là parce que minetaɓe les réformateurs c'est des désinformateurs qui se dit ils ont tous des informateurs de l'IFDG min mi ala haajo e ɓe ko dakkali wonno hiide ɗo no crédit ɗum ɓe faala tuppo waɗugol o parti yoɓe o parti waɗa disuma waɗa ɗumanna probléme waɗa elen ni ɓe anda ngal ɓe aafiri o Mamadi si ɓe aafi ɓe hawtiri baharon e maire méditerranée on fii tun rente e grugol Ousmane Gawa ɗum na lawol maɓɓe ande c'est impossible mi fewta ɗon no présidentiel mi yewto ɓe hunde wotere si présidentiel weltinike ɗo ɓe yewti ɗo so ɓittiniɓe ɗo ha ɓe artiriɓe jama on no felde ɓe nini taw si ɓe geri ɗo ha Ousmane Gahal ɓe artiri Ousmane Gahal ka parti hande kadi wawatake waɗede exclu fesko parti
si on jodi ke on dari ko feeta kon Ousmane Gawal artirama ka parti hara yande kadi o hebi ko inete kon duman hara o hebi hande kadi power hara yande kadi victoire makko o holi ke victoire makko ilen jodode dewden dara ko feeta kon en fop meden en wata goto hal fi artil go kala responsable ben ka parti jogito de communicant be modon me jogito don andon way ko laji selon président jo modon ko kango tu wawata renouvel de demo wadata démocratique ka leydi meden hara goddo wona ka leydi mo en tant que bonnal mais sen décido jettugol parti on jonna Mamadi Doumbouya no franchement wona problème molanade ka leydi men immo de nganden ko wadeten ko wata goto commande di scandale ɗiɗi ɓe woni innude ɗo constitution duuɓi jeɗɗi wata goto e moɗo ɗumanno ɗiɗon suti ɗon reni kon ko feɗɗo ka leydi meɗen corruption jiɗi woni e dasa de conscience qui les vise particulièrement woɗɗitoɗe ɗum ɗo fou militant et responsable en tant que militant et responsable du parti ette décision mawɗon ando en tant que ala giselu lamaki hara en fotako en fof meɗen en fotako wata goto joɗo wata goto ndaaru ko won kon feƴƴiɗi mbuuɗi woɓɓe ko doginta kati ko mbuuɗi biyeji meɗen ni imamuɓe no jooɗi himmanko baɓe no jooɗi intellectuel ɓe no jooɗi no utilisirede fi o gente militaire ko ɗum min neta ɓay ɓe waɗi ɗo gracia mi yetta e ɗo noon pose ɓe yetti ɓe waɗi gracia Dadis Camara o yalti ka kaso o yalti o ɓeynimo mo jooɗi Maroc o ɓeynimo mo jooɗi France yoɓɓe no inde mo mi anda honto no en yiɗum noon ko fi on ɓe waɗi ko fi hendagol foore jonno ɓe Dadis noddi appel ɓe jaman ko foore fof moɓodiri ɓe inni yoɓe suute nde Mamadi Doumbouya nanede ɓe no feeti ɓuuri en ko o immo o jooɗo ɓaytum ɓe décidi Dadis Camara décidi yo foore fof suuten Mamadi Doumbouya e yiye ko ɓe yaltoyta ɗon ɓe yaha ɓe tawa wawata marsude CNRD ɓe ɓakkay CNRD kamɓe communauté maɓɓe on fop maɓɓe siɓe inniɗo ɓe wawa fonsugolloɓe confisque pouvoir on koni Alpha Condé guerde Alpha Mamadi kaka teren tawi Mamadi wata intimidude jama fof ɓitta ɓe ɗo ronken immade dar ton o sera debout kala attaque ɗo lagui sellu en tant que Gawal no jokki attaque gol sellu dali o jippoto ley o wiɗo o mati Alhaji Sellu 20 ans depuis o naati FDG 20 ans après Alhaji Sellu arinuma kon to ɗum woniri 20 ans donc Ousmane Gawal kanko ara ko kamɓe créé parti on kamɓe Alhaji Ba Mamadou ne parti on ko ane on bo créa parti on ko ane on bo créa meɗe ari meɗe landiɓe ɗum parti on ko hitande nde parti on créa ko 2000 komɓe Ousmane ari ko hitande nde Ousmane Gawal ari FDG meɗe landimo ɗum noon ko Alhaji Sellu ko 2000 komɓe jonna parti on meɗe landiɓe ɗum wota ɓe arɗo ɓe fena ɓe na 20 ans 25 ans après si Alhaji Sellu ɗum ko haaji mono c'est votre problème ça mon frère ok c'est votre problème on wata ammerdude jama on ko CNRD ɗo yimoɗo ɗi décret ji ɗi wonno wadde ɗo hannde si ɗon faala on waɗa ɗo décret hawtidiro honto tigi ɗe ɗum ko probléme oɗo mbiyeti kono wata on gerude yaade maɓɓe congrès wata on jooɗo habbonon ko justice wata on geru Ibrahima Khalil Condé ɗo ɓe hara ko kamɓe dirigeant tan son waɗa e congrès wata on waɗu son waɗa e décision ɗo wata on jaɓu ɗum wata on habboro ɓeɗo ɗum yo Alhaji Sellu ƴettu responsabilité jama on ma yiɓa maɓɓe jama no yiɗi ɓe no teddini ɓe kala ko ɓe nodditi jama aray hande laggine fof no yiɗi yo guere waɗu lendi hetto iɗen jooɗi ɗo ɗen habbi ko yenta ministre de l'administration du territoire jo autorisé so waɗi en congrès justice on e muñani ke ɓe premier ɓe inni hande kadi hande ko 19 le 20 avril haldano fi muɗum ɗum no firta addama joni ha le 6 juillet ɗon si tawi ɗum ɗo kadi firtama hara kon ɗum wonde daɓɓande laamu wotten Amadou beppotirgol ɓeɗo ko pinka ittata ɓeɗo ɗo cartol ittata ɓeɗo ɗo de ɓe wonno yiɗi ɗo ɓe décidi ɓe confisque pouvoir o Amara Camara wi'i mayde maɓɓe nde no ɓurani ɓe yugol ka pouvoir o en fop meɗen en suti ɗum noon jooɗoɗen ɗo e daarugol commantugol piiji e waɗugol mamayaji e yawgol concert ji ama sikken ko ɗum noon lammintalayi sen ƴettade disposition meɗen ɗon sen ƴetta disposition ji meɗen yaltinen jawle meɗen en finance ɗen parti politique on en ala hande parti politique ha yetti FDG sen yaltinali jawle men en finance ɗe parti politique en jooɗoto ɗo haaɓe bonna parti o en jooɗoto ɗo haaɓe ukka hunduko maɓɓe toon o yinafigi yonade ɗin soodede kadi jamano sikkude ko yiide ko giggol joguito carte membre parti o ɓe yaaɓe golloya toon wawata marsudande kadi kala waɗuɗo to ngero mbeɗe ƴetti ɗo mbeɗe tawti FDG programme goto ko ɓe jogiti kamɓe kala yaw waɗɗo erreur toon piiji gon toon ɓe lampracé mo c'est vrai waton waɗumo excluse mais lampracé on tigui kala waɗuɗo toon bêtise ji gon to famille parti ko joni lampracé mo waton waɗumo excluse
fiyonu parce que on tigri fama woto wadu goto eskli l'emplacer moto andino mo haso wadi ton erreur dirtente do ko dum gerete woto ay bimbe kadi so l'emplacer be jokke don programme ko l'emplacer ko bay wadi erreur immo de ndaren kon ko feddo kaledi men alpha ko ne duubi sappo e goyden combattre mo ha o yan mamadi en ngari benni wallahi mabbe be confiscata pouvoir joni be yimmi kedo be confiscate pouvoir en fop meden en suti dum no kono jodoto den no ndare kadi mamadi be jodo do be famina na war mabbe ko kambe reta constitution ko jama lendi fo to da wada constitution si badi do constitution mo 10 ans si jama la gino halta nal fi mudu ko 0 si badi do 7 ans badi do 9 ans badi do 20 ans si be fala badi 1 siècle be renouveler 3 fois 4 fois gonga Mamadou Alpha Bari dum ko problème mabbe no mais be wata confisque de pouvoir be jodo be sikka kono be woni wadandele kono be apportani bonheur on be wadani Guinée fous e mudum be apportana Guinée iden jodi do en dara ko feeta ko be no soutena di scandale wotan comment to di programme mabbe fest woton comment to di fest immode waden ko duwa ko galedi meden bebe on no yidi do sina en nangube tigi ko wallahi be wata ko benta ko go merci beaucoup c'est le faire qui coupe le faire c'est immike en taway wa fus be wawana mais c'est immake billahi be hewtana en kan diya hewtan taw